Yamɗi 13 yoni ɗo e Dakar, yamɗi 14 to Abidjan, yiɗiɓe bisimilla e kabaruji nyalawma ɗi. Aissatou Ly. Toɓɓe mawɗe ɗe e jakre kadi to leydi Nigeria temedde sukaɓe jangoɓe e jangguinoɓe ɗumen difta alhamisa hanki e duɗal gongal to Afaka e laamu Kaduna banggue worgo leydi ndi yoga e mabɓe jitama kono noon fa hande ene kene ɓaɗo 3 ene keddi e yidede men gar hen ɗo e seeɗe. Hono noon min kaali kabaruji ɗi hippagol dak konu koɓe wonde to Kuwakuru Nambiyan dungal ɗum waɗi alhamisa hanki jamma e ngo wuro wongo to mofti e hakkundere leydi Mali konu koɓe 3 mbarmi e hippagol ngol. To Côte d'Ivoire ɓiɓɓe leydi ndi ene keddi e sunare caggal ussare Ahmed Bakayoko horejo jagorɓe ɓe laamu ngu yamiri yo foof en dentu duwanomo kanko duttiɗo to joomi ko ɗum ne ko fodde balɗe 7 iwde aljuma hande yaade 19 e lewru ndu. Tedduɓe ɗum woni koye kabaruji ɗi on mbiyama ɗum noon bisimilla. Ko to Nigeria puɗɗirtoɗen kabaruji ɗi nde wonno temedde sukaɓe jaafoɗon diftama kadi e banggue worgo leydi ndi won yitaɓe kono fa hande 3 ene keddi jiitaka. Abdoulaye Dikko a jarama hono ɗum woori. jamma hankin wakkati 23 yamde woni ko jogiɓe kaɓorɗe kippi suudu janginirdu ngendi Afaka ndi waɗɗa ngallure mando e lelamo Kaduna e wakkati nokku o hippa ana ɓaɗo sukaɓe temedde ɗiɗon ɓe duuɓi 17 e faade dow e jangino mumen ndiwta jonnon no yawiri konum koɓe leydi ndi nooti jokkiti hippiɓe ɓe caggal piyanɗe hakkunde mabɓe konum koɓe leydi ndi kewti ko foti yimɓe 170 e wi hooreɓe laamu ton fa han ana ɓaɗo jangoɓe 50 worɓe e rewɓe heddiɓe ɓe jiitaka tafon meccintinde gilla e ley lebbi 3 joni woni laabi 4 ko cuuɗi janginirɗe ana kippe e ley leydi Nigeria. Abdoulaye Jarama to Tchad orngal ɗaɓɓoɓe hoore waku leydi ndi puɗɗima gila alkamisa hanki ko fodde balɗe 30 jeenayi on ɗaɓɓoɓe lefol laamu tewtata hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi yalla ene gotande subgoji kanɗi e wadde e 11 lewru waroru ndu ene e ɓen Idriss Déby laamiɗo hande no keɗoɗen Minati Diallo. Idriss Déby itnomo duuɓi 69 waɗi 30 ɗi fuu e laamu joni woni orgal makko jeegoɓal omo tawa e yimɓe jeena wiyon daroɓe hoore yaku Tchad ñande 11 lewru waroru ndu e ley maɓɓe taton kolditi jalti e ngol daɗodirgol balɗe caggal piyanɗe gaɗɗe e galle Yaya Dilo ɓe yimɓe taton woni Saleke Zabo woni laatiɗo ɗiɗaɓo e woteji ƴaɓɓiɗi ɗi lundiɗo laamu ngu garreji Yorongar kañum e Théophile Bongoro ardiɗo fedde Alliance Victoire nde walde ana hawrindina pelde 13 lundiɗe laamu ngu ɓe fuu ɓe andintini ɓe keddaki e orgal ardade leydi ndi fade suudu mawndu ñawirdu Tchad yaltinde limto inɗe heddiɓe e ngol daɗodirgol e lewi Saleke Zabo pelle lundiɗe laamu ngu joppama ngam no hooreɓe ɓe mbawi wirude woteji ɗi gaɗiri no haniri debbo goto tan tawa e ɗi woteji woni Lidi Bensanda wakkati jonin o tenugol yimɓe wotoɓe puɗɗali. Sen gummima Tchad en payan Mauritanie nde wonno toon procureur o yamiri alhamisa hankinde Mohamed Ould Abdelaziz hoorejo kiɗɗo leydi ndi yimɓe 10 worɓe ɓe golliddanno nawe yeeso saria e ɓe tuuma jeenari bondi Nambiyan guyka e jiiɓu jawdi kanko Mohamed Ould Abdelaziz e tuumaɓe ɓe foof eɓe kaybu ñawoɓe ɓe o haɗama yaltude kanko noon laamorde leydi ndi so wona tawa kay saria yamiri yontere kala omo hani kadi notade police. To laamorde leydi Maline saria Amadou Aya Sanogo e yimɓe 16 woɗɓe tuumaɓe warde ko foti ko nunkoɓe 21 ɓe kufnaji fuɗɗitima alkamisa hanki e wiide ñawoɓe ɓe nde jokkan fa ñande 15 lewru ndu ko nden saria ka timminte.
ko to Mali keddotoɗen haaldi ko yoyti e hippagol daka konunkoɓe to Kouakuru na mbiyen duungal ɗum waɗi alhamisa hanki jamma e ngo wuro wongo e laamu mofti koye hakkundere leydi Mali konunkoɓe tato mbarmi hippagol ngol ha ɓe nawama seware en keeɓi noon seeda ko ɓi wuro ngo mo yiɗani inde mum ande keɗoɗen mo e fandu haala Abdoulaye Dicko. Demanke le 22h minen jodi minen nana malfe ana fire after 3h jaw malfe pella ɗene ɗum ley daka konunkoɓe to waɗna ley genni ndi ley genni ni ko parce que sodate ley genni ɗum boni koy ɗumal ga fuu yalti bo latike wendere wallahi mais fuu dono ka mais anda ko min kalta jatti itane fuu rote ne ono wasu jatti ɓe gardi ono wo mbar min duka min nani o ka mo yimɓe ko mbar yimɓe taton ayo o min nani min ga ko min wiyede e lamkoɓe mi wiyali parti de hatte maɓɓe ɓe e carte maɓɓe wala sa o fitno ande yewta nga sora sien ɗum goɗɗe maɓɓe o parti ɓe kanko taɓe ɓe gaɗa parti en seeɗa ana ɓuuri. To Côte d'Ivoire laamu yamiri caggal mayde Hamed Bakayoko horejo jagorɓe ɓe ɓiɓɓe leydi ndi fof ndenta duwanomo duttamo teddugal fodde balɗe 7 ɗum ne ko yude aljuma hande nde yaade 19 lewru ndu andinde kanko Hamed Bakayoko wasi fittane makko alarba yawtunde nde to Allemagne to yano safro yaade batte ñaw yillo goski makko noon ma artire e leydi Côte d'Ivoire janggo aset ubbete ko ñande aljuma yontere arore nde e Sénégal ni ɓiɓɓe leydi ni ene gondi e suno caggal mayɓe e seppoji baɗonodi yontere ƴaɓɓinde nde ɓe gandiyima hande rentude duwanade ɓen mayɓe foof gon miijo noon so si koye dental wiyetede M2D hawridinde pelle politique e lundiɗe laamu e pelle civil en laamu ngu kañum kam yamirino jaafoɗon yo ɓiɓɓe leydi ndi foof ndentu duwano mayɓe ɓe e seppoji ɗi alhamisa hanki. Ko haala Sénégal kaleten fa hande horejo leydi ndi Macky Sall holliri anniye mum woppude peeje ɗe ƴettuno ngam haɓude e ñaw coronavirus ñande 19 lewru ndu gonɗen e mum ndu holko holli ngal pellital keɗoɗen jaabowol Ismaïla Madior Fall o ko sharɗiyanke jangguinowo e duuɗe mawɗe ɗe kolel tal noon ɓami haala ka kono ko Amadou Baro Ba firtika. L'état de catastrophe sanitaire. Bonandaji cellal ko yamirore ɓurde newade hono hernude ya garta yimɓeɓe tawa ɓittinani ndimu yimɓeɓe kala ko wonno ko haɗa banggue faggudu e rendoma gas yimɓe yeyannoɓe jamma mbawa ruttade e golle mabɓe sukaɓe golloɓe jamma to ni waktuji 21 mbattan gollude no wawrini hunde nde ma artu e dow lawol yimɓe leydi ndi foof ma mbaw ƴettude ndimago mumen golle jamma e ñalawma bonondaji cela gasde firtani accude heedoji hakkude yimɓe ɗin heedoji ha joni no yamira ɓiɓɓe leydi ndi ana poti ɗoftade ɗum. Et il faudrait justement que les citoyens continuent à respecter les mesures barrières. En payen hankadi leydi Japon haalde ko yoti e fijoji biyeteɗi Jeux olympiques Thomas Bach horejo goomu adunaro halfinade ɗi fijoji andini hanki ngu goomu ene eɓɓi sodude marqué namiyen cafaji cakkotoɗe ñaw coronavirus e juuɗe leydi Chine fandare nde woni newnude fijoji ɗi keɗoɗen mo e Abdoulaye Diallo. Goomu adunaru halfinandu folotiral olympique soday e juuɗe leydi Chine marke ngam newnude walla mbiyen weeɓinde ngal folotiral waɗetengal Tokyo e lewru jeeɗa ɓurdu e kadi ɗaɗodiral olympique e Pekin e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi ko ɗum ardiɗo goomu ngun Thomas Bach holliti hanki alkamisa ardiɓe folodiral olympique lesdi Chine hokki ngun goomu adunaru olympique marke hewɗe hay fiɓe andinali adadu majje ngam pessude ɓen taweteɓe e ngal folodiral kanko Thomas Bach andini wonde ngu goomu adunaru wona e farluye ngam pessude taweteɓe e ngal folodiral sabu e wi makko naaɓe fuu jogui cogguɗen marke kono e wi ardiɗo goomu adunaru halfinandu folotiral olympique hewɓe équipe uji olympique fesama no ɓe yamirno non
fahin Thomas Bach andini wonde ɓe sembinayi darde maɓɓe nden ngam sorande marque fi yimɓe huɗuɓe eɗen ca'e ka folotere olympique waɗete ngam kamɓe kadi ɓe wawa fesade e siftinde tan ko ɓuri ujunaji 10 dartiyanke no habba toon to Japon ngam tawede e ngal folotere olympique. Yamɗi 13 fawi silmaji 10 heɗiɓe on mbiyama bisimilla e hello jokkinde e kabaruji ɗi e nder ngoɗo hello noon hono gowɗen wadde en bismotomo kanko Banel Hawa so jofni Fatoumata Sisawa nde ara joni ko winda e jayndeji ɗi. Ko winda e jayndeji. Banel Hawa. Lobbalawaji a jaram. Mi wima ya woppuɗanade e studio e. Mi woppi. Mi woppi. Ewa wadde moƴƴi. Abdoulaye. Naam lobbalawaji. Joni en payan holton kadi e Mauritanie. E Mauritanie e ko winda e jeydiɗi ton paaɗen hannden e nde wonno kanko hoorjo leydi ndi kiɗɗo Mohamed Ould Abdel Aziz mo waɗama e kay bodaraniɓe sariya omo tuuma tawde de guyka jawdi na mbiyanna jiiɓu jawdi kanko e yimɓe hewɓe tawaɓe jaagoɗo makko wakkati nemo laaminode iwde hitande ujunaje ɗiɗi e jetti yettade hitande ujunaje ɗiɗi e 19 ɓen ɗon du ko foti e mun en 10 kayno gattama e kawju daraniɓe sariya en puddaran jeyde Al Akhbar. Nde jeyde wi en daraniɓe sariya halfinaɓe kala ko laati guyka na mbiyan jiiɓu jawdi puɗɗi haybude Mohamed Ould Abdel Aziz alkamisare kengen kanko noon omo tuuma hono faggade jawdi ndi mo faggodi naadu ndi mo faggi e dow jiiɓu omo tuuma hono du tewtude e bangal hadde kamɓe daraniɓe sariya ɓe golla golle mum'en nde wonno nde mo noddano naadu nde mo darnano yeeso procureur o mo jaɓay jabade ko on ɗon lamdima ko e wi ndeɗo jeyde kanko Mohamed Ould Abdel Aziz omo sappano feɗendu e windande nde fedde halfinande bangal wadde tefore e kala ko fawi e jiiɓu jawdi windande nden ɗon fedde wanno hitande ƴaɓɓine nde ɗum saabi somo nodda yeeso sariya joni noon hono mo haɗama yaltude lamar leydi ɗum woni Nouakchott e kala du hono e bangal yontere tawi omo daro yeeso daraniɓe sariya. Jeyde le pays ne wonko windi Abdoulaye. Nde jeyde wi en e ko heɓi Mohamed Ould Abdel Aziz ana hani wajade hooreɓe leyɗe Afrique ɗe fof les pays jokkine ne wiide golle mo daraniɓe sariya leydi Mauritanie goni e gollude hannden o ana hani yettede ana hani du ñebmidede kanko hoorejo leydi ndi hono hannden ɗum woni hoorejo leydi Mauritanie hannden Mohamed Ould Ghazouani ɗum ana hani du hokkudema kanko du hakkille hokka du hono hooreɓe leyɗe Afrique ɗe fof hakkille ɓe anda hono ɓe kani jogorade hoore maɓɓe homo fof anda wala ko renta ɗum so wona so yoppi laamu so wona hono tawde so wona wasa tawde ɗe mbiyeten en jiiɓu jawdi na en guyka jawdi ko heɓi hono oɗo hoorejo kiɗɗo leydi Mauritanie hono ɗum du woni e hoorejo kiɗɗo leydi Afrique du Sud ɗum woni Jacob Zuma e wiide fa hande ɗo jeyne les pays hooreɓe leyɗe Afrique ɗe padi ɓe mallodira jiibaji maɓɓe ɗi e bemal jawdi leydi jeyde kastata yani wonko humpiti en e ko fawa ko Abdoulaye ndeɗo jeyde warten tan wiide fa hande kanko Mohamed Ould Abdel Aziz no yamirore ɓamade joni nde ɗum woni mo hawje pati mo yalta e ley lamar leydi ndi ɗum woni Nouakchott hono nden ɗo yamirore ana ko tuuma e makko ko ɗum woni tawde ɗe jiiɓu jawdi milliard uji kewɗi kalis ugiya ɗum woni kalsi naftorteɗo e leydi Mauritanie. Ewa Banel Hawa a jarama mi andinma noon mi ƴettanima wi ɗum ɗo no wiyetno kadi billet d'avion Côte d'Ivoire. cellal ko ngalu Rama Diallo. toɓɓere men nde jeɗɗire daroto cafaji conneteɗe e laabi ko reway e juuɗe safroɓe saɗɗa ko ɗum wawi waddude e cellal keɗe yewtere nde altinere wakkati yamde 10 faltori silmaji 50 e talatare wakkati yamde 5 kikiɗe faltori silmaji 50. heeɗiɓe en gari walla en jettima e timmode kabaruji ñalawma hande ɗi kala noon keɗotoɗo kabaruji RFI fulfulde yettama jarnama en jettimo kanko keɗɗo e karallagal ngal on woni Saliou Diawo wakkati oɗo ɗon nde yoni kala en bismotomo kanko Fatoumata Sisawa nde Seydi Sy a salminama a jaɓɓama.
a weltanama a salmitama Aissatou Ly en weltanike denɗanagal heɗiyankoɓe RFI fulfulde. Ewa aljuma noon gowɗa ko wiidemi ɓoggol ngol koko uddita. Namu ɓoggol ngol koko uddita yewtere den ko heɗiyankoɓe ɓen joguinde mi andintina rewro gonka kowal 221 capanɗe 7 temeɗɗe 6 capanɗe 4 sappo e 2 e capanɗe 8. Ewa ɗum noon bandiraɓe on tottama konngol.